ko majji do ko anda bagage no yar ini Syria leydheele fu di kunno mi aduna e caggal leydal ministre ya ɓuuri hulde walla Cameroun anda ko mbaɗirɗa ɗo par ce que ono fof ɗo nganndi kaami ɗo ko ne Syria ɓe mbarirto oto ko po leɗɗe mbaɗi ko ponoji e po leɗɗe mbaɗi ko pontoji leɗɗe ko pontoji mbaɗi hen oto wawa ɗumen awa ɓinnude kala no garɗa darto barage hamin ngari yoola hakkude mabɓe e Cameroun min tacci frontiére nde min naati Cameroun min payi Garowa jamma min gujjiri motoji ɗon kadi ko moto waɗintuma min naati Garowa min tawi ɗon suu goto wiye Diallo on ne wallata yimɓe ha jaa Gawundere no min ngari galle makko nde min tawi ɗon ɓuuri Sénégal naaɓe nogas e galle oko pande ma jeewiya hunde walla ko leliɓe tan ala no mbaɗata so kadi holko welani haalde kaw Yaya sukaɓe men hewɓe ɓe ganduɓe ɗo groupe men inde men ɗon kono kadi aduna Allah waɗi susuraji woni hen nde mi ari saago joguinomo ne waɗi comci ɗi ne leppi jaltimi gommi lirde eɓe ñami mbiya ande an kam sa welama ɓoyata ɗo mbimi ha mbiya an kay sa welama ɓoyata ɗo par ce que ɗi comci sa yaltini ɗo joni tan a yeeyat pour joguino paɗe kesi pul paɗe ɗe cuurnumi koye kaama goto ne Kolobane wiye Demba Rabi paɗe ɗe dokkumiɓe paɗe ɗe Allah kadi ne siidi dokkumiɓe paɗe ɗe mbimi ndehe jeeyeede kala ko dañƴon hen ɓaɓe mbimi kala ko dañƴon hen ɓaɓe hakkude kadi ne Syria e Cameroun min janama ɗon tawi Ablaye Ndiaye ne danam nde aduna he omo andi Aman Ndiaye ne andi Aman Ndiaye ko ɓi bamum Demba Ndiaye dilla kanko Aman Ndiaye o kanko e Demba Ndiaye dillane hono ko haalani min koɓe ɓiɓɓe baaba Ablaye Ndiaye o jeeya ko wuro ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye Madina Ndiaye ɗum tagi mi wasa yejjidde hay nder ne Syria loyi mbatten ɗi loyi min mbaɗata ɗi ɗon feɗɗiti loyi ɗi lowol feɗɗitte ne Syria lowol ko jiɗɗa fof mbokka tawi tan ko lowol sarkuru ɓe fettitat ɗum ɓe ƴeewa ɗum kaalis kamɓe sandarmaɓe ne Syria ɓe lowol ma fettitat ɗum ala mbaɗa rewde saɗa welayi saɗa metta aɗa yiyana min mbawi yori Fuuta ni loyi kesi ful ɓe feɗɗita ayi jomum wonay woyde ɓe feɗɗita ha para soɓe tawani hen kaali dokkinma soɓe mbelama dokkino so mbelama mbeddo moƴƴeɗa an ko yaadi nden mi waɗi noon hedde midi min ngari ɗon ko jamma weeti dokkumi paɗɗe ɓe jeeyoyi ɓe gaddi cuuten goram nduggu en hankkandi pour koɓe jiiɗi wadde hen ɗum kam mboɗa andi ala ni ko nafataɓe kono hankkandi tawrumi ɗo ni min ɗo kejjorimi ko komin tatu min fof eko jogui amin nawroɓe woɗɓe ɓeɗe ko ɗum min goƴa par ce que jogui amin minen ɓe tato e hole amin ko ma waɗane passe mamin ƴeewa nawde ɗum ha duwa ha yawundi min ƴeewa waddude hen min kalane kanko Diallo ɗon kadi ko ma ñameɗa pisala ganduɗa hen ma gujjiruɗa jolleɗa e oto pour faade Gawundere kadi ummadema kadi garo faade Gawundere ɗon ko lebol siraji ɗon kay kala kay Fuutanke keɗotoɗo haalam kane andi ɗo ene selli min ganda barasuji hakkude Garva e Gawundere hedde midi min joli Garva min naato e Gawundere ko hedde geeƴe tawa tere woni wijana yam minen ɓeɗo tato kalanmami ɗo hoɗe amin ko ɗum hedde lawol e jagga min gacci ɗum parce minen komin tata min gonno goto amin koye lawol e heddi sandarmaɓe parce que ala kayitaji hoɗe amin mo ala kayitaji bon hono tan mi sellina ko kaw Yaya kalata ko walla Adama Dia en walla dendagal ko gabate to kalata ko ɗum ne woodi komin gommi gila bele ko ha min naati Cameroun ko toɓɓe kono minen goto amin o e nder amin minen tato ɓe tagi goto amin ɓoccitade ga min donkini ko wagani min mbawa on heddiɗo ne juuɗe sandarmaɓe Allah andi min jotti Gawundere min gujja min nanna e tere he donc kadi a pasma a rokka neɗɗo sodnoyma biye saɗa nana e tere he a wujjat hakkude ma e tere o a wujjat sa joli hankkadi kadi a maayi contrôle to baali ɗi mbatte to ko toon keɓoyta aɗa kay ka koɗo toon keɓa par ce que enen laaɓi kaw Yaya ala wi sa rentré ɗum woni nde ko affaire joni gandumi ɗum nde tagui mi tagama wujjude frontiére nda natani poɗɗa najirde
ɗum waɗi min noon nden min naati tere o min kawruɗo ɗon e suka mo ngandumi ene wiya Abouba ne jeeya ndulumaaji ni Allah waddi min mbaali e tere waali yaade min mbaali jaggeede contrôle saa fof min dogga min ɓayro baali ɗi mbatteeɗo so contrôle ngol heewi tan ɓe udditat baaɓe ɗe ɓe kaala min fana ɓe mbiyo min fano baali ɗi mbatteeɗo te kadi baali ɗi ɗo mbatteeɗo ko no tere seŋirtee ni ene doga ko heen jaɓɓataa mpaya to baali ɗi ngonto sa teɓɓiti wona gasi neɗɗo fof kadi dewɗo e Afrique central ene anndi ladde Cameroun no way walla ladde Afrique central no way sa seri lawol tan majji hakkunde Garoua e Gawundere ko maaje hakkunde Gawundere e Douala ɗum neɗɗo fof ne anndi woni ɗon e ladde tero waali yaade min mbaali jaggeede aɗa toɓɓo emin toɓɓo e nder tere he min piyaami heen reedu musouru e saani dadde kadi kamɓe sukaaɓe ɓe ngocca hankkandi pour min est ce que ɓuri yottoyaade Yaoundé ɗum natti wojje ɗan kandi goɗɗum woni ko oɗo Harouna hono ɗum jogori waade ni no yaade Harouna Salaru Allah waɗi ɗiftumi min ngari Yaoundé hedde 15 heures jew jonnoɓe ga jamma 15 heures ñalawma min ngaroy toon min paandi hedde 20 kilométres ɓe nuusi ɓe mbi min so min mbaawi wadde celol min diwa tere o par ce que min yettima ala gar ko min jaggeteɓe min ngala kayitaji min ngala visa rentré sukaaɓe kaalɗo mbima hay goto diw ɓe mbiya mbima hay goto en ɓe kolli min laawol guila min cuwarta min dewa mbimi leƴƴe tan joole tan kono ay to sandarma ɓe ngoni ɗo mbimi to tere o jofata ɗo e mbiyan ɗo tan jipporɗe ko Allah haaji fof ɗum wonata sen jippima ɗo e nder ladde tuuɗa e oto faaɗen ene eɗen nganndi laawol faade e Douala faade Yaoundé eɗen nganndi laawol faade Yaoundé en ngannda njeena haala gar soko sandarmaaɓe tan ngoni ɗon ko jaggeede tan min payara gar min jotti yimɓe no tere o memata gila tere o faade hedde 1 kilométre taw ɓe naati tere o kamɓe contrôle police sandarma ɓe jaggi min goto ha min kawri minen sukaaɓe minen Abouba ama Ablaye Ndiayo minen ɓeeɗo emin kewi kaw Yaya holɓe ni ɓe ngannduɗaa mi wa haaldinde ɗum wadde ɓe jaggi min ɗon kanko Abouba suka maɓɓere ɗo ndulumaaji naaju o noddi ɗum ko weɓaani e Cameroun ko on ari wadde intervenir on walli min haa min ɓiltii juuɗe maɓɓe min pay jeere nde min pay jeere min jiiɗo neɗɗo fof ne yiɗo koreeji muɗum Sénégal naaɓe toon kadi ko min mbalno e tere ko min ñalli heen gila Sénégal ko nummi toon ko a ñaamaani a yaraani a anndaa ni no mbaɗani min ngoni riweede toon Sénégal naaɓe min tawi ɗumen jeere goto fof ne hoɓɓa min contrôle ko ɗo wonno jooni goɗɗe ɗon kilon jaggeede goto fof jogi ko ittanooɓe Sénégal sakuuji baɗɗi fayida ko sakuuji boɗoji maaro ɗi heminnaani tekke mi a weddoto sac ma mbiyata ɗawa ya ƴettu sakuuji boɗoji maaro ɗi nannaani tekke ma mbayano huɗo woni heen walla hani ka ɗeɗɗo bolle fuyde ni pour sandarma min jiide sac baɗɗo fayida ngannda ka garɗo jooni min naati jeere nde Sénégal naaɓe hoja ene jogini ɓattiɓe gure men ɗe ɓe min fayi noggi min nden guɗaɗi ɗi keeɗan mbimɓe o jaahuɗon kaw mbina mbimi onon min ko gila hakke yontere joni min gon ko juuɗe sandarmaɓe minen kay wona sandarma kane min jiiɗe ko wallede no min ñaamiri no min foftiri min namɗo kore jamin ko ɓilaɓe ngala ɗo ɓe mbiya ala Abouba yiiti jaatigi muɗum ɗon e Ablaye Ndiaye min ne namdimi cilonnaɓe tan wi koɓillaɗe ala ɗon mbiɓe cilonnaɓe no mbiya cilonnaɓe ɗen ɗo ɓe nayi place Yaya Dia jeɗɗo goto cilonnajo no wiya Yaya Dia nawimi galle cilonnaɓe mami rutto hen seeɗa kaw Yaya joni noon min goni e ɗum kaw Yaya hande baade haaladde mawnam goto e Centrafrique ene ummo centre ara somade Cameroun haddami yiidemo no ari nde koɓɓillaɓe jimone yo pour yo hulɓinam yo wiyam accident waɗe e gueeje mbeɗa ɓoɗo hayta yaade par ce que komi ƴettuɗo kaalisam ɓuri yimɓe nawa sehilaɓe e mawnam mi salima rewoyde guine lawol jordi nan mo ari tan kihiɗe
hani uti taw moyto jamma min camna sedi gasi tan wi mi kalda boy tan wi iske arna hawni so ka bisi ba minabe fo ngasi ndiyam hala e do balde e bi jettuno bato ede kam e bi be jaagabu jodi mabe la tan ko tan jalmi elle mara ko ala ko way kono bo andi ko dinna da yam yo hulbinam ni tan wi dedo winam mindi ko Allah wuti fogu dum wona kono hatta kam ko ndiyam dewani o ya mi ko ndiyam dewani la wurtuma ndiyam bi parce que kaliso wawa ya sirani kadi ko be kala mi ko jaado men be do ha tammi hani min lelto e min jewtide mi wawa rebe kajo wade fo tan mi rumto mi wacci sara mi yi computer be kajo ko mi yaado be ndirawul ndiyam min kalda mi halda mi nandira ujuna jeego ha gabu ko mi burtira ko wade fo tan min cioda njobaari jewe kaado ha min gol non wi joni hada felliti yo Allah dim joni bi awana rewide kine bi mala wawa to tan daw min ndiyame kasa karen ko do ndibi jottima karen ko do ndibi jottima ha saydu bawi min bari jammo noddimi o wi aha ngadde pasuji modo ittumi sappo jeeru nder nokku mumi no ittumi sappo jeeru nder nokku mumi de min ko keddirimi fosam ko Allah ala do way o wi min jango kiciide jeeten kono noon sen kirlido faade kampo sen kirlido faade kampo oto o ummoto do hende ko yedde 17 heures sen gummima do 17 heures ma oto o dog ha salatu so oto dogi ha salatu mon ja 70 km koyde wona kawya kam haalantaake do waabe no mamma kan kam ne gandi bimi ha o wi son jolido takkusan oto walta ko dogde darata ha subaka hedde 6 heures walla 7 heures to oto darata ton dogiti ko koyde jaarton odon jacca fanni 10 kilomètre kala mo jogido ko kiloji didi comcur walla humde beddo koy lawo min biya basala min pokkiti weeti min ngari min joli ko bilnaabe ngari dusimi on den yurumini min joli bisuji jamma min badi départ duwala be badi départ yaawunde min naate ladde den tamin benni duwala aba ayata are lawul sa siritan ko ladde paada ayata sirindu safo ko min aritabe min baldi non ladde tuula hena oto wali dogde ha salatu oto dari min jippi min juuli salatu jurgul bababe min pokkiti ko wino min ko ni selli oto jigudon kaadi min jaari koyde o min joni non nguldo lawul pokkite tan pour fo ngardom fele mbi pion biye saydu ba e saydu kan nana gar caggal min ko caggal mo min gonata e mbari gor wuccu 6 heures bako min bami yaadi ha takkusan min pufti koyde wade amin tampubi takkusan den yoni wodi wibe min sukaabe min jaadannobe de wadi lajjaw so Senegal ko lajjaw on haaji ngonguru tampi baba yaade hankandi holim min ji ha futur joni min ngare caangol gotul ko gitu tan ko wallere ne min juwa min fogo do min gayni e juwame min juwi ha min jengi wadi comme no fungo hilu maayini min kebi du min jodi on kanko saydu kadi o ari o tay min do min gon ha min judi futur min dañi oto goddo beenuji di jolni min futur ha 23 seedo mi fuddi yottade kam ladde tuula hela bimi an suga an kam saydu wonno min gowdiri ko denda mi saydu an kam sugo mo mbi horimo an oto woni o dendi o kay mami rafto mami ma baron départ mi santo guro to gaccunu do nawto dum Allah andi mo sirdu Allah andi bimi ha o yo joni ma njohon mi rasta do mi nawto duwala me moƴƴi Allah wadi nden min juuli futur min jeta Allah heege min gone ñaamde ɗon sardinne e mañoo kene min ñaama